Yamde sappo e jeeɗiɗi filmaji capanɗi tati yoni ɗo e Dakar kam e to Wagadugu ko yamde sappo e ɗiɗi filmaji capanɗi tati yoni to Washington dowlaji denduɗe Amerique. Oumar Mamadou Sow. toɓɓi mawɗi ɗe to dowlaji denduɗe Amerique kulhuli fitinaji ino toon ɗum ko caggal nde ɓiɗɗo Amerique ɓalejo maayi e juuɗe police o ko ɗum woni sababu erango hoorejo leydi ndi Joe Biden yo yimɓeɓe gartir haqqillaji mumen. leyɗi taariɗi diwal wendu Tchad e pelle windere dokkoje balli kolli wonde ballal fodde millions temedde joyi e kalisi dollar ɗum eɓɓama fewde ɗen leydi fandare nde ko ittude heege ha laaɓa wonande civil en limteteɓe e millions tawi ko loriɓe. to Burkina Faso luumu siyawo udditi toon hande e nder lamorde nde Wagadugu yeeyoɓe sodoɓe kam e weltorotoɓe kaake fina tawa ina ndenti toon leyɗe 21 Afrique e leyɗe jadani ma ina wayna pelɓodir e ɓural tawi kay e fannu fina tawa. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daade adunaru on calminama no mbiruɗen toon to dowlaji denduɗi Amerique kulhuli ina tawa toon e oɗo saaha no fewi ɗum noon ko caggal nde ɓiɗɗo Amerique najo tawi ko ɓalejo maayi e juuɗe police o ko ɗum ɗo woni sababu konngol nambiyane o mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi hono Joe Biden o wi yimɓeɓe yo gartir haqqillaji mumen caggal nde o yamiri yo losko uddite ko ɓuuri yawde e yaccade jantore Fadimasi. hooreɓe Amérique kolliti wonde policeɓe joyo nangama hanki alkamis caggal worgo Taye Nichols balejo bi leydi Amérique jaranoɗo e duuɓi 29 baraɗo e fuddorde ndu lewru gowoburu e sahade police fawannomo jungo ben policeɓe nangaɓe toon to diwal Memphis koɓe baleɓe kamɓe foof e biyol procureur Steve Mulroy e kuccodiral makko e jayniyankoɓe ɓe o holliti wonde eɓe ndewa gueɗe kewɗe ko wayno wargo ute gagnande e diftogol. hoorejo Amérique Joe Biden namdima yo losko waɗe e ko ɓuuri yawde ngam ɗum labbine. jamma hande vidéo pawgol jungo Taye Nichols ina foti saktede ko woni hen ko ina jogori dillinde leydi ndi ɗum saabi Céline Davis debbo gardiɗo o police Memphis ne ñaago yimɓeɓe ndeeja mbasa bonnude hay hunde soɓe pelliti seppude caggal nde ɓe daari vidéo o ko haala mbaka noon Joe Biden nantini caggal nde o duwoni koreji Taye Nichols. Fadima si jen toon to leydi Israel kono ndi leydi habriyal juma hande wonde ɓe mbaɗi piyanɗi musɗi e dow Gaza noon eɗen gandi ko leydi tan toksiri tawandi e nder Palestine ɗum ni ko caggal nde ɓen mbaɗno piyanɗe ɗe ɓe joftortono Israel caggal nde wanno toon jango kadi biyaɗo ko ɓuriɗo musde wonande duuɓi kewɗi tawi ko baɗenoɗo toon to Cisjordanie e nokku mo ganduɗa ko pawaɗo jungo. ha joni yimɓe heewɓe tawi koye ɓiɓɓe sirinaɓe ina gondi e heegi sattugi ete ɗum ɗoni kay e nder duuɓi 12 e caggal fitinaji e kareli gonɗi toon ɗi so tawi ɗum hajaka ma ɗum ɓeydo bonde wini ko fedde gotago windere nde hono oni ɓe ganduɗa ina kuli kay woti yimɓe heewɓe dogde tawi ko e diɗɗi kewɗi immadi toon etade nadde e doole oole tawi ko e leydi janani. leyɗi taariɗi diwal wendu Tchad e pelle windere dokkoje balle ɗe kolliti wonde ballal fodde millions temedde joyi e kalisi dollar ɗum de ɓamo nanodirama ha famodira tawi ko o faade ɗen ɗon leyɗe fandare nde noon ko ittude heege wonande civil en limteteɓe e millions tawi ko loriɓe ɗe pelle kala ko e peeje mbiyen kala ko e jonde maɓɓe nde ɓe mbaɗi toon to ñame lamorde Niger kettoɗen hen fammino Moussa Oumar Bari. woni fandare tawtoraɓe jonde nde kono jam artira e nder diwal ngal e wallude fodde millions 24 yimɓe loriɓe e maggal ko adi nde jonde tawi ko leyɗe tawaɗe e wendu lac Tchad hono Niger, Nigeria, Cameroun e Tchad mbaɗino jonde e hitande 2017 to Oslo e hitande 2018 to Berlin fodde milliards 2.17 fodanoma ngam wallude ɓiɓɓe diwal ngal tawi ko loriɓe alhaali jihadiyankaku fedde oni holliti balle hanuɗo yaade e nder ngal diwal ɓeydima fodde millions $150 e hitande 2017 caɗele covid kam e wayloji weeyengo e nder ngal diwal saabima fodde millions 5.3 eggi koɗorɗe mabɓe e wi fedde oni jagorɗo Niger kalfinaɗo jokkodire andini hay so tawi eɓɓoje kewɗe mbaɗama hay hunde ala ko ɗum wayli e gonka diwal ngal andinde tan wendu lac Tchad
fuɗɗi wurde boneji jihadiyankaku koye hitande 2009 to Nigeria ko adi heɓe caro e nder leyɗe taariɗe ɗe e hitande 2015 leyɗe wendu Lac Tchad ndendinino fodde 8 pawɗi 500 gorko ngam haɓude jihadiyankaku. Moussa Oumar Bari RD Congo ina wayna robe lewi M23 ɓe jokki i yaadu maɓɓe e diwal rewo kiwu e nder ha joni sengo funnangue leydi ndi ina wayno ɓe pawi jungo kadi e wuro heeso ɗum woni ko kono leydi ndi andini e aljumare hande hayso tawi ɓe mbi kamɓe kono ngo ko kamɓe kay jalti on ɗon nokku ɗum noon ko gam wasde lorde ɓiɓɓe wonɓe toon taweɓe kiisa e 60 ujunere finoɓe toon ɓe. To Burkina Faso en kalini e gardini ndi udditama tawi ko lawol 16 ɓiwol luumu siyawo noon ko dental hollirtegal fina tawa hakkude yewɓe sodoɓe kam e weltorotoɓe aadaji fina tawaji ina denti toon hikkoni leyɗe 21 ina gari tawtorede hen gotiri kala ina hollo ko ɓuuri yodde e nder leydi muɗum. En kettoto hen o ganduɗa ko Serge Poda ko kanka halfina jeeguji ɗi ko Abdoulaye Dicko firti haala makko e fulfulde. Comme vous le savez, tous les 2 ans et en année paire. No nanirɗon ni duuɓi ɗiɗi fof gilla hitande 1970 so wona hitande 2014 e hitande 2020 saabe renude cellal kala wakadi ko ana jaɓɓo luuma mango ko immade mum yo wallude hollude e ñayrude e yeeyude ko gollirante juuɗe Afrique golli nde hawrinde joni woni 16 ɓerde ana hanuno nde waɗa e hitande 2020 ƴaɓɓine nde jonnon nde wartirama e timmoɗe ndu lewru saabe rafi ndenago e leydi ndi e nde darde nde heeɗintinan tewtude kala gollirante e juuɗe worɓe e rewɓe ɗum jaafo tiɗalaji keɓaɗi ko sarti o bortinano mbiɗo ɗamini nde hawrinde mawne joni moƴƴereji keɓeteɗi hen waɗan jeggi toon tiɗalaji ƴaɓɓiɗi ɗi go luumo jooɗotongo rafi ndenago e tawede ɗum firti laamu Burkina holli misalu wonan ɓiɓɓe leydi ndi wonande du gollirante e juuɗe e leyɗe e pelle addunaare no fof wiide Burkina ana heddi e darade so tawi tiɗallaji ana mawni Burkina kañum heɓata kaw ɗum laatono ɓiɓɓe leydi ndi weltare e welade gollirante e juuɗe Afrique et les acteurs de l'artisanat africain. Abdoulaye Dicko fiftinde gollum siyawo ma jokku ha ñande 5 lewru ɗiɗi ɓuru fandu daradi ha joni en jaltani fina tawa film biteɗe tirailleur ina jeeya e ko ɓuuri yewtede hande e fannu fina tawaji film o yeɓama aljuma hande ha e jamma alkames hanki to Institut Français toon to diwal Saint-Louis rewo Sénégal koye tawtorede Mathieu Vadpied juɓɓinɗo oɗo film yadude hen e acteur o mo ganduɗa ko Oumar Sy. Acha Sow yeehi tawtorede kettoɗen jangtore makko ko e sal kewɗo yimɓe sukaɓe mawɓe rewɓe e worɓe fof ngari yebde o film tirailleur to Institut Français mo Saint-Louis caggal jamdi e silmaji 45 jeebgol ɓerɗe fof ne teddi e jurminagol o taarika tirailleur en. Saliou Sow ede jeeya e yeɓannoɓe ɓe mammokko ko tirailleur wonno omo haalan en no yiide o film o ko ɓuri kam ko hen welde en tant que haalpular ko ɗemgal ngal e min nani hen ɗemgal ngal ko aussi weltare yiide ɓiyum pullo biteɗo Oumar Sy omo woni presque acteur principal film o mbeɗa hen welti aussi noɓe kolliri ni leegal amen Fouta film o aussi omo waɗa amen rappelé taniɓe amen par ce que min mbeɗa jogui taniraɗo mo gandanɗa o muuri ha joni ko tirailleur o wonɗo Aminata won kanko jouatno yummum e cuddiɗo tirailleur omo haalana en no wurdi golle film o ko Salimata mbiyetemi kadi e film tirailleur o ko min jouatno rôle debbo Bakary e yummum Ceerno kamɓe fof koɓe tirailleur ɓe gonno e film rôle o no watno fayida e am no feewi donc gona yummum tirailleur debbo tirailleur weeɓani donc no mbatmi ha wawmi joude rôle o normalement komi waɗnoɗo e hakkillam ko ɗum ɗon gonmi gongre e nder suudu am ene jeeya e juuɓe o film ɓiɗɗo pullo mantiniɗo e banggue aada woni Oumar Sy kono arani tawtorede ngol jebgol ɗo e Saint-Louis ma golle ɗe jokku ha aset janggo kono wonata koto Podor to banggue e film o waɗa. Acha Sow yahani toon RFI fulfulde kalen ko yowiti e coftal ɓalli hande ina wayna nayaɓal timmode ina woni e fettede oɗo saaha mo kaleten ko diwari Algérie ne jaggodiri hay goto taw loggani bit sangue yamde 19 Sénégal e Mauritanie ma kawru tedduɓe on jarama.
yamde 18 filmaji 30 yoni to yola lesdi Nigeria. E nde ɗo rogere ɗimmeri e ma nultidiraɗo men ha toon to lesdi Nigeria yaw siwto gembo ma o yewtidde e goto e nalankoɓe yimoɓe jimi fulɓe tawi ko nanaɗo e nder leydi Nigeria biteɗo Hajja Rokiyatu Mayo Balwa tawi ko gonɗo e diwal Adamawu to woylado funnague leydi ndi. jangtore nde o waddi e makko andi aljuma taskaram men on tottama kongol on jewtino ko fati e dande rewɓe e alhaali dawro e nder Afrique. jofnireten nde ɗo rogere ɗimmeri ko e taskaram men faggudu e ɓamtare Afrique men jaadu hen e Amadou Baroba. o debbo biteɗo Hajja Rukiyatu Mayo Balwa omo tawa e nder diwal Adamaw woylado funnague leydi Nigeria. kanko noon ko jimowo lollude e nder ndin leydi ha e yogo e leydi Afrique kono kadi ko jimowo e ɗemgal fulfulde jimi makko ene jiiɗa no korfinano teddina ko ɗum woni sababu nultidiraɗo men toon to yola yaw siwto gembu wadde e makko jangtore. Ido am ta ɓerdu, ido am ta wudinam, ido am ta dilli aɗalde tambe numama saklatam nder ɓerde a ande min be maɗa sey waade sendata en. Rukayatu Mayo Balwa ɗon nder yimoɓe fulfulde nanaɓe ɓe gimi mum nanete sanne nder lesdi Nigeria e Kamaru e Chadi e ma lesɗe Africa goɗɗe. to ko moye woni Rukayatu Mayo Balwa on? Min Rukayatu Mayo Balwa duƴan 40 mi dañama nder ƙauye Mayo Balwa man je Adamawa ɓeɗo wiya ƙauye man Ribadu totton baba am woni totton mi daña bako min egga min warta nder Mayo Balwa man. Ton mi wari mi mawni mi nasti primary mi jangi primary mi jangi secondary mi jangi bo Mamadiya to amma jangirdam ha secondary mi dari hande enen fulɓe ay ɓeɗo ɓanga ɓingel daga peetel to bannin kadi sai mi wari mi dari ha secondary sai mi wari mi ɓangi kadi koyam ɗiɗi Allah hokki am alhamdulillah miɗo mari gorko be debbo. Noy waɗi ma a fuɗɗi yimugo a ronu ɗum na? To alhamdulillahi sai mi wiya mi ronu tunda mamam ha Nigeria ɗo ka wala mo anda Hajja Fati Pampo to hanko on mama am sai mi wiya mi roni amma Allah hoddiri tan mi yiman man to ko waɗi ha mi wari mi yimi bo ɗon wakkati siyasa ɗo on mi fuɗɗi yimugo kadi siyasa ñaako en ɓeɗo wiyangol en waɗi barka men ha nder Adamawa en heɓi gomna en ɗuɗo sei ñaako to hangol mi fuɗɗiri. A wi mama ma ɗum gimo nanaɗo gaɗɗo inde Fati Pampo. A fini a tawimo na e perndam ma? Mi fini mi tawimo be perndam am wakkati mi yima gimol ɗi ñaako man ɗo ma oɗo fofa lorna wakkati man o nayi sosai nde o nani mi yimi gimol ñaako ɗo so wi to mi waɗa hakkilo kala ko mi andi mi watta pat mi waɗa hakkunde am be gonga to mi yiɗi mi waɗa mi nanga gimol ɗo sana'am on to mi waɗa sana'a hakkunde am be Allah mi yima banda kuudi irin ko nandi irin man ɗo ɗo fi yecci am tunda ayi wakkati maɓɓe feere on be mini je haɗo wakkati maɓɓe ɗum bawdi on ɓe watta ɓeɗo fiya to yonta mini bo ayi hunde mai wayliti je zamanu min nastan studio on min yima o holini am bo irin andi haala siyasa ɓe ɗo huɗa himɓe ɓe wawan ɓe yima gimol ɓe huɗa paati ɗo to hanjum on o haɗiyam ɗo o wiyam ta mi jaɓa mi huɗa goɗɗo ha gimol. To ba gimi ɗiye Rukayatu Mayo Balwa ɓuri horango hakkilo? Heedi mi ɓuri horugo hakkilo am kam a heedi fulɓe ko larani fulɓe heddi mi yiide bo ko to mi nani ko woodi ko heɓi ɓe sai mi yima dow man ko mi ƴonita ɓe min wara min hawta kala pullo pat pullo irada man ko nandi be bannin ɗo. Allah janiɗo ɓamtu daraja fulɓe Allah reenu fulɓe miɗo nodda fulɓe en hawta hoore men en dara pullo hawani fu ɗum bandirawo pullo Allah janiɗo ɓamtu daraja fulɓe Allah reenu fulɓe miɗo nodda fulɓe en hawta hoore men en dara pullo hawani fu ɗum bandirawo pullo. To ngole gimol Rukayatu Mayo Balwa ɓuri yiɗugo nder gimi mum? Ko mi yiɗi ka ɗuɗɗum ko mi yiɗi ka ɗuɗɗum ɗon gimol feere ɗum yiɗingol masin amma gimol yiide on hangol kam mi yiɗingol masin ngam ko nde min be hoore am seto mi nani ngol bako mi ɗana. To ko a yimanami ngol seɗɗa min nana. To reta yonki am anasti ɓernde am yiide maɗa nangi am ta yejjitam bani mi
mi foddiri be inde Allah mawɗo tagɗoyam tagiɗo baba am e dada am ɓe dañiyam tagiɗo yiide nde wari nde sarliyam yiide ande Allah na sakko mi ñukkina to hangol mi yetti yimɓe duniyaru fuu miɗo yiɗima mi yetti dada am miɗo yiɗima mi yewti tertiraɓe am fuu miɗo yiɗima yiide woodi baba na sakko mi ñukkina awkere feere bo Rugayatu Mayo Balwa famtini saɗirma gotka ka o yiidi wakkati o fuɗɗi yimugo. Mi heɓi challenges kam mi heɓi bo ha babam on o wiyam hanko o yiɗa harka ɗo tunda dada ma ko waɗi harka man min kata mi waɗa to daga ɓawaɗon ni an kam nde o laari mi yimi gimol PDP ɗo o laari himɓe to o maɓɓiti radio o nana sai o ƴoniyam o wiyam to noy mi haɗima hunde ɗo a wiya ɗo waɗa mi wi'e an kata damu babam nde o mallumjo on mi wimo totton Allah wanniyam lawol nyamugo am sani babam mi yaafam accam mi waɗa kugal ɗo to bannin kadi sai o wiyam to mi yaafi yawwa ɗo to ko woodi bote ɗe Rugayatu Mayo Balwa heɓi gila o fuɗɗi yimugo hewtugo joni. Alhamdulillah mi yetti Allah mi heɓi tunda gimol on yaari mi yemi hijji mi waɗi saare mi waɗi walde tanam alhamdulillah mi yetti Allah mi heɓi bote alhamdulillah mi yetti jomirawo Ya'u Ciwtogembu Jalingo RFI reta yonki am anasi bende am yiide maɗa nayniyam ta yejji tambanni tigi on paami nde dande welde ko Hajja Rukiyatu Mayo Balwa si cimtol ngol waddi e yahu siwto gembu tedduɓe hande e aljuma oɗon gandi kala aljuma battidiɗe lewru on tottama konngol ina herori rewɓe hande noon toɓɓere nde wonno ko dande rewɓe e alhaali dawro e nder Afrique kettoɗen ko yogo e moɗon miiji en mbiyata kam rewɓe kewani on ɗon fan sen mbaɗi comparé hande rewɓe nana puɗɗo wadde marqué empreinte aji mabɓe e nder on ɗon fan dawrugol par ce que sen ƴetti hande la femme ɓurɗo mawnude e nder leydi ndi eɗen mbawi limtude hen Kamala Harris vice présidente dowlaji jentuɗe Amérique Elizabeth Borne mo ganduɗa kam o ardi jagorɓe leydi France et j'en passe la liste est longue ça veut dire que hande rewɓe nana puɗɗo yitade koye mumen e on ɗon fannu eyyi hay sinno noon jiitugol koye mabɓe ngol yarata ko ndewmi takel ko sese yarata kono noon hande kam rewɓe nana puɗɗo wadde occupé poste uji mawɗi on ɗon fannu dawrugol eyyi heddi noon ko ɓen ɗon rewɓe fayodinɓe joguiɓe poste uji mawɗi poɗi suttede to cuuɗi to kolle aduna o foof hande gonɗen koye jamanu mondialisation gonɗen koye jamanu démocratie woni potal etene en démocratie ala ko o ko gorko ala o ko debbo kala poste mo gorko wawi wadde géré debbo ene wawi wadde géré fanno heddi kam ko on ɗon complexe d'infériorité ene jokki heddade ha joni e koye yoga yimɓe par ce que debbo jaggira tan ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema ko baɗɗo faible ɗum saabi hayso joomum yeehi ha waɗi occupé woni poste uji nde wonno nana e hakkille debbo wawa wadde géré woni gueɗe a nanata woni yimɓe mbiyanma min debbo ardota kam walla debbo wonata président e ɗon woni combat o ɗum ɗon noon ko herjino manggo foti waɗede sensibilisation mo gandanɗa hoorema rewɓe poti darade gam andinde yimɓeɓe effectivement mbaɗa feere ha yimɓe mbawa waylude miijoji mumen worɓe aussi mbawa jaggandeɓe on ton e on ɗon fannu rewɓe kewani e politique ko saabi ɗum ko noon heewi ene jeeya hen couleuredu mangol en jii hayso élection ngaji ɗi gaari ko rewɓe seeɗa mbaɗata présenté comme candidat titulaire so yeehi ha ɓooyi ɓe mbaɗe suppléant ko hunde nde fotani wonde ko hunde nde rewɓe poti ummanade poti daranade poti haɓanade rewɓe en jogui gueɗal e nder rendo he pourquoi pas ɓe gacce ɓe naata e nder politique par ce que aɓe cohla hen rendo mabɓe ne sogoliɓe hen famille ji mabɓe ene cogoliɓe hen koɓe joom hakkillanteɓe soɓe kaali aɓe nanani aɓe jogui droit waɗede élire wadde vote aɓe jogui droit nandede fonctionnement de gouvernement e jogade conseil aji e nder politique aɓe poti darade ɓe dada par ce que rewɓe pamɗani rewɓe potani hedde caggal yeeɗu hono Aissata Tall Sall hande hono makko hande ko référence e nder Sénégal ko référence e nder Afrique so rewɓe fof mbayino makko ni wallay rewɓe kewaɗe e politique non tigi tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daade adunaru koɗo kadeten e kikiɗe hande e yewtere e ha joni e joni meɗen kabruji ɗin mbawɗon tawtoyde e looru meɗen wohuji tati toɓɓere RFI toɓɓere feere ko hono noon e kay oɗon mbawi yillade kelle men Facebook kami Twitter ko RFI fulfulde Adji Diagne tokarallagal to junguma funnama joni ko taskaram men faggudu e ɓamtare Afrique Amadou Baroba